بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. Derdiraaɓe heɗitittoɓe, Allah ceniiɗo yottini en hande ba wakkati siriya men annisa'u wal atfal, siriya ko laarani rewɓe e ɓikkoy. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Allah cendo ewni nuɗɗinɓe pat o wi ndene ɓikkoyji mon daga to yiite ge docce mum laati ɓiɓɓe adama e ka'e e mala'ika en ñaaɓɓe sembiɗɓe bo kalfinge. Annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi en kala goɗɗo fu ɗum gaynaako ko moy bo ƴamtete ko durata. Ardiɗo o gaynako ha wuro maako, o gaynako ha lesdi maako, o gaynako ha fattude maako, o ƴamtete bo ko o durata. Jawmu saare o gaynako ha saare maako, o ƴamtete ko o durata. Debbo o gaynako ha saare, o ƴamtete ko saloto ha saare goriko, o hakkilani goriko na, o jogori ɗum be amana na, o ɗowtani ɗum na, o jogake ɓikkoy na, o halfi jawdi na, ko nandi banni. En bolino to on ciftori ha ko sali ha nder tawjihat ɗi en cakitino jangugo, en mbino elango jangingo ɓikkoy ha nder duuɓi 5 arandeji watana koye hakkilo ha ɗon man ɗo janginira koy be yeccugo koy neediji be huugo kuuɗe boɗɗe koye jakto ɗum ha nder duuɓi 5 arandeji ɗo ka banni, ngam ɓikkoy ɗo paama masin ha nder duuɓi 5 arandeji ɗo, e bo koye ɗon gembita masin, koye ɗon giɗi koye kuwa hunde ko yerdinta saaroji makoy ha nder duuɓi 5 ɗo. To kanjum kadi an bo to koye mbaɗi kuuje boɗɗe man ɗo mangtu koye ndogoto ha dow man koye mbaɗan non. Ngam lisal leggal yaake keccal a turan ɗum, amma to mawni turatako. Kanjum kadi hollitu koy nediji boɗɗi iga koye pamaroy ɗo. E non yaake feere to ɓingel waɗi bofol en mbino se a accata nangira ngel be man, to ni bofol man ngol amdaka, amma to ngel tokkiti haɗata a pinisa ngel. Nono a waɗana ɓikkoy qissaji, qisas botuliya, himɓe susɗuɓe zamanuji ɓoyma no mbaɗi no bana qissa Umar ibn al-Khattab en ko nandi e man en mbino. Ngam ɓingel pamarel ɗo yiɗi qissaji, amma qissaji man ɗo wona qissaji ɗi gonga, na qisas khayaliya, na irim taali en mbaɗata fowru dilli be mbewa waɗi ni masalan, yewta ɓingel fowru wini mbewa wini, na irim man. Asugumri gertogal wini, patur juli wini, na irim man. Ɗo qisas khayaliya, yeccungel qissaji laatiɗi gonga, sahabojo kazajo waɗino ni a yecca koye banni. To irin man ɗo bo a waɗana koye ɗum dede ɓaawo mangariba, dede hande to lutti seɗɗa ha koye ɗaano on a waɗanta koye banni man. En bolino ɓingel ɗaano no law. E nono l'école ha ɓingel yarete bo se sufte, se l'école man ɗo en anda ɓe janginta ha ton himɓe rabboɓe woɗɓe na, ko ɗum himɓe renoɓe fengde mowa jaɓa ceede tan. En mbino non se ñamna ɓikkoye halal, to ɗo ñamna koye haram koye mboɗata. En bolwino haala fondugo hakkunde ɓikkoy ha haqqeji, tata ɓurna yiide ngel ha dow ngela, ta hokka ngel ɗawa ngela, amma hatta yaake feere to ngel ɗo waɗi hunde tilimde foti a waɗana ngel mukafa, a hokka ngel kado, mana ngel paasi ngela bo paasay. Ɓurdindirgo ɓikkoy ɗum ɗo waɗa ɓikkoy wato yaake kalluɗo masin ha dede nafsu makoy, wonnanan koy nafsu makoy koye laato koye ɗo korkorta, koye ɗo nyongi, koye ɗo mogi non ngam koye ngi a yiɗi derɗi koye ɓuri koye.
to ɗum ɗo goɗɗo rento ɗum tata wangina yiide ɓingel ngel ha dow ngela sei fonda koy ɓingel ɗo mari bawɗe masin ha dursugo dede yake ngel pamarel ɗo ha duuɓi 5 arandeji ɗo kanjum man en andu dede ko radioji men e teleji men fuu callinta en anda siryaji ɗi saloto ha ton ngam ɓikkoye dursanɗi en ɗo gi'a ɓiɓɓe men ɓe ɗon dursi haala no balon fijirte inɗe fijoɓe balon man sinemaji haala nguyka sinemaji haala hande dogga wifta hunde irim ko nandi banni en ɗo gi'a ɓiɓɓe men ɗon dursi ɗum pat ɓe ɗo andi amma ɓe anda dede hande farillaji islama danrange dina islama ɓe anda farillaji nagardam ɓe anda to en canjitu ɗum be waɗango ɓe kuje boɗɗe boɗɗe kasetji dede hande ko nafata ɓe heɓa ɓe dursa dede kuje laatiɗe tilimɗe nden ɓe dursan kuje laatiɗe tilimɗe be heɗitago kasetji man ɗo to enon noon en keɓa goɗɗo rabbowo ɓikkoy laatiɗo spécial rabbana en ɓikkoy men mi wino en mi waɗino ectirah min kam wato kala himɓe njowo ko sappo fu hawtano hoosa rabbowo ha fattude o rabbana ɓe ɓikkoy maɓɓe mahma kallafal amru ko noy ɗum deftini fu ɓe mbaɗa non man ɗum man ɗo ɗum nafan sodana ɓikkoy kasetji je repetata je tokkititta jangirde en mbaɗino misal en mbino bana kaset min shawi ɗon je oɗo janga ɓikkoy bo ɗo janga ɗo tokki mo irin man to sodana ɓikkoy kasetji je hande anashid wato waɗata bana gimi nden gimi man bo laatiɗi dagiɗi ɗi hollata bo kuje ɗe islama ɗi kollata tawhid ɗi kollata haala nediji ɗi islama ko nandi bani ɗum ɗo bo sei goɗɗo heɓana ɗum ɓikkoy eno noon hande dayto jokkirgo e habgo ha yeeso ɓikkoy tata saroji ɓikkoy jokkira ko kaɓa ha yeeso makoy ɗum ɗo ɗo ɗum wonnan wato gikkuji ɓikkoy ɗum waɗan koy ɗo nyongi ɗo mogi ɗo cakli to kadi hande bo to Allah cendo muyi ha nder tawjihat ɗi en kosata tata ɓingel ekkitine darago ha dammugal ko bo joɗo dago be ɓikkoy fattude bonni koy fijida be makoy ha dow laabi ɗum ka sei en ndento ɗum ngam ɓingel to ɗo fijida be ɓikkoy bonni koy ngel ekkititto kalimaji kalluɗi nyidduɗi ngel ekkititto ngallu ngel ekkititto laftare ha ɓikkoy je ngel fijiditta e ha ton ngel fuɗɗata foɗugo taba ha ton ngel ekkititto nguyka ha ton ngel ekkititto yebnare wato ngel wartata ngel dilla non ngel wala ha yaasi ɗum ɗo se en mbatana ɗum hakkilo boɗɗum ngam en bi ɓingel ngel ɗo rona gikkuji 30 nder temerre tan ha saroji magel amma gikkuji 7 nder temerre kam ko ɗi boɗɗi ko ɗi bonniɗi pat ngel ɗo hosa ɗum ha société ha saare ngel woni man dede ko saroji kuwata e ko saroji umrata ngel be ha ɓikkoy ngel fijiditta be ha l'école ha ngel jangata ha ɗo ngel hosata gikkuji ko ɗi mboɗi ko ɗi kallifu ko watta 7 nder temerre en andi ɓingel yaake ngel dañe ngel fariga zih wato ngandi magel ɗo wala ko wonton bana cassette vierge wala ko enregistrera ha ton amma ko ngel yi'ata e ko ngel nanata e ko on kuwata ha yeeso magel kanjum on ngel kopiyata ngel hosa ngel enregistrera ha cassette magel woni ngandi magel go to kadi hani saroji ɓe pinta masin ɓe anda wurtago ɓingel ya fijida be ɓikkoy bonni koy ha dow laabi ɗo ɗum wonnan ɓingel masin dede kala ko en mahi ha nder nduɓu fu lawol ɗo yibbinira ɗum ha lewru woru en paamu wato a eltan ɓingel ma wo'ina ngel ha saare ma to ngel yahi ngel fijidi be ɓikkoy bonni koy wonna ngel ha nder wakkati ɓadiɗo dammuɗo an bo a habdino hande be wakkati juɗɗo aɗon no habda elta ɓingel nden nder sa'ayel seɗɗa non ɓe ngara e bonnane ɓingel to kadi en ɗon gi'a bo ko saloto ha men ha dow laabi man en ɗon gi'a ɓikkoyji men dede no ɓe ngoni
kadi en taskitan ɗum. E non ɓikkoye ha shawari man, ɓikkoye je pijata ha dow laabi man, jangata huwata ɗo joɗi fija man ɗo, hani kamɓe bo en keɓana ɓe hallu, en keɓana ɓe solution, en mbaɗana ɓe babal fijirde kertangal ha fattude, ha ɓikkoyji kawtata pija, amma bitawjihil kubara, bitawjihil aba, bitawjihil murabbin. laato himɓe mawɓe bana saroji ɓikkoye man, bana eltoɓe ɓikkoye rabboɓe mallum en, ngara kañum on njooɗo nden ɓe ɗo pija. ɗum man ɗo bo ɗum hani ɗum waɗe, wato waɗa babal fijirde. ɗum ɗo waɗe ha lesɗe goɗɗe feere, en ɗon giya ɗum ha lesɗe goɗɗe feere ɓe ɗon mbaɗa, ɓe mbaɗa none pijirle ɗuɗɗe, beltirga ɗume goɗɗum feere nasta ɗon bana mota man ɗo dogga, ɓingel ɗo yi'a nga ɗo dogga amma ɗo dari bo babal gotal. to irim ko nandi bani feere bo beltirga man ɗo none feere yirla ɓingel hoore hettira helles, lora hettira heddow, amma ha sa'ayel jawɗum non on ɗum waɗata, amma ɗo haɓɓingel be sentir. to ko nandi banni kuje pijirle ɗon butum mere waɗana ɗum babal. en ɗon giya kominji men ɗo mbaɗa bana hande maha koromje ha dede babe public, en ɗon giya himɓe ɗon jaha njooɗo, worɓe be rewɓe jaha kawta ha ton ɗon njooɗo. irin ɗum man ɗo foti waɗa badal majum, waɗana ɓikkoye babal ɓe pijata, amma mawɓe ngara rabboɓe njooɗodo be maɓɓe hande wara hollita ɓe dede no ɓe pijirta. to irim ko nandi banni bana waɗani bo mawɓe bo babal ha njooɗoto ɗo. en mbi ko minji men ɗo mbaɗani mawɓe nokkuje ha hande ɓe kawtata ɓe njooɗo ɓe kirta, worɓe e rewɓe. kadi hani no bana ɓikkoye bo en mbaɗana ɗum kañum bo babe mum banni spécial, to ha ɓe njooɗoto kamɓe bo, wato ɓe pija, amma bitawjihil murabbin, laato himɓe rabboɓe ɗon ngari kadi kollita ɓe dede no ɓe pijirta, banni wa hakada. to kadi ɗum man ɗo hani saroji ɓikkoye kawta ndaara ɗum, wato kawta ndaara ɗum no waɗiranta en ɗum hande ha fattude fu, ngam heɓa ɓikkoye men laato ɓe ɗo pija, amma fijirde bo laatinde wonde. to dede bana to hande vacance waɗi ha fen dane ɗo, hani himɓe rabboɓe kosa ɓikkoye dillida be maɓɓe, wato yaha ha gure goɗɗe feere, hande ɓe paɓɓa seɗɗa lora hoosa ɓe wartira, ta wudina ɓe bana dabbaji non ha ladde. ɓikkoye dilli vacance amma feere makoye koye jaha koye bonno, ta waɗa non. sei koye jaada be murabbun, be himɓe eltoɓe ɓikkoye anduɓe gikkuji boɗɗi. to nonno hosugo ɓikkoye yaada ha babe waasu, kanjum bo ɗum boɗɗum, bana ha nokkuje muhadarat waɗete, bana hosugo ɓikkoye yaha yillo himɓe salihi en modiɓɓe, ɗum man ɗo fu ɗum boɗɗum, kanjum fu nder eltugo ɓikkoye. bana yarugo koye ha babal ɓe dursata alqur'an, ha babal ɓe jangata dina islama, ɗum ɗo man ɗum boɗɗum, ngam en andi dursugo alqur'an ɗum hunde tilimde masin ha ɓingel. kala dede modiɓɓe men mawɓe ɗo pat ɓe dursi alqur'an iga ɓe mbaɗay duɓi 10 ɓe keɓi ande ɓaawo man, dalila ɓe dursi alqur'an iga ɓe famarɓe go. kadi kanjum waɗi dursugo alqur'an ɗum hunde tilimde. Ahmadu ibn Hanbal o waɗay duɓi 10 o dursi alqur'an, nonno Imam Bukhari, nonno Ibnu Taymiya, ɓe pat ɓe mbaɗay duɓi 10 ɓe dursi alqur'an. to kadi kanjum man margo markas ha dede ɓikkoye jangata alqur'an dursa ɗum boɗɗum, ko bo yarugo koye ha ton koye keɗito fodde ko ha koye nasta jangirde man kankoye bo. e nonnon ha nder tawjihat wownugo ɓikkoye hokkugo be yiɗugo miskin en, ɗum man bo sei a holla ɗum ɓingel. yake feere goɗɗo torotoɗo waran a hokkan mo hunde ni, a hokka ɓingel ma pamarel, a wi'a an bo nda hokku oɗo talakajo ɗo, ko nandi banni. a waɗana ngel qissaji dede no ngel yiɗirta talaka en, a waɗana ngel qissaji dede no ngel yiɗirta himɓe tampuɓe, a qissa ngel qissaji je hande hokkugo. ha yake feere ngel hosa hunde fijirde magel kangel bo ngel saha ɓikkoye keddumagel en, ko nandi banni. to irim ɗum ɗo ɗum ekkitinan ɓingel kanjum bo dokkal, to ngel mawni ngel laatata ko ngel ɗawngel,
ngel latata ko ngel ananinkoyel ngel yiɗi hunde pat wona jemagel tan. To biga ngel pamarel ɗo a hollata ngel ɗum. Nder tawjihat ha eltugo ɓikkoy en dayto kala no daytorte fu hulnugo ɓingel ɗum woɗay. Hollugo ngel kuje ko ngel hulata bo woɗay. Bana holla ɓingel iyam, masalan ɓingel hulan iyam, bana wi'a ɓingel kuunga njunju irim ko nandi bani, nda kuunga ɗo wara, to a waɗi ni kuunga waɗete ni, njunju waɗete ni. To irim ɗum ɗo sai en dayto ɗum battiɗinan ha nafsu ɓingel. Nono qissugo ɓikkoy qissaji kulniɗi, fowru wari nangi kaza, baba ladde waran waɗa ni, irim kujeji banni, mbodi waɗan ni, mbodi ɗo wara nda mbodi ha kombi ma, irim ko nandi banni. To irim ɗum no pat sai goɗɗo dayto ɗum kadi. Tata qissa ɓikkoy irim qissaji ɗi, tata hulnangel bo, ta hulnangel. Ɗum wonnan nafsiyatu tifl, wato ɗum wonnan hakkilo magel, qissaji kulniɗi ta yewtu ɓikkoy, ta hulnu koy, ɗum accan batte ha nafsu makoy, ɗum wonna koye hakkilo. E non en anda ɓingel pamarel bo fewata sina ɓawo duuɓi 5, amma ga en duuɓi 5 ka pat to a yi ɓingel fewi ɗo, imma ngel yembiti, goɗɗo feere fewi non kangel bo ngel yembiti, imma bo fewre magel man na be anniya. E non ɓingel ngel duuɓi 5 waɗi les ɗo anda jogago kire bo, ko ngel waɗi hunde andu ko a waɗi ngel hunde ngel jogatama be kire. To kanjum kadi ɗo bo sai en kefta, sai en kusitina ɓikkoy ha marhala man ɗo. To kadi to ngel sali duuɓi 5 ɗo kam ngel ekkititto fewre man ha mawɓe, kanjum waɗi kadi mawɓe man tata ɓe pewa ɓikkoy. Bana wigo ɓingel nda hunde ɗo dakmi, nden ngel tawa ɗo haaɗigo, ɗo a ekkitini ngel fewre. To fewre ɗo ɗum gikkuwol ngel ɓingel faggititto ha bi'a, ha société ngel woni ɗo, ɗum ɗo ngel ekkititto fewre. To ni saaro magel hebbinta alkawal, o waɗan ɓikkoy maako pewa, ngam koy ɗo ngi'a, koy anda sam koy ekkititto fewre man. To goɗɗo wi ɓingel nda war ha mi hokke ni, nden o hokkay ngel, o fewi ngel. To o fewi ngel man ɗo bo, kangel bo ngel ekkiti fewre man, kangel bo ngel fewan ɓingel gongel feere. To goɗɗo wi hande ɓingel ngel wari ngel yeccima nda baka magel waɗi ngel ni, a wi o waɗi mani na accu mi tappan mo ay, nden a tappay baka magel go, ngel ekkiti fewre, ngel yi wato ngel ekkiti fewre. To ngel ekkitiri bo dow an ka a anda ha ko a wi ɗo on ngel kopi ɗum. To e nonnon yake feere ɓingel fewan dow yembitugo derɗiraɓe magel, ngel ɗo yi'a derɗiraɓe magel wato fewi on, kangel bo ngel fewa. To sai goɗɗo anda bo ko waɗi sababu ɓingel fewata ɗo, ngel yembitan man on na, anon ekkitini ngel na. En wi goɗɗo ekkitinan ɓingel fewre dow anda sam, a wi'a ngel mi waddante bombom, sai a wadday. To a wi a waddanan ngel a wadday ɗo ni a ekkitini ngel fewre. To gikkuɗum bo jaɓan sanjego, kadi en ɗon gi'a dabbaji ma, bahimeji ma ɗo canja gikku mum sakko ɓi adama. En ɗon gi'a ɓosaru, iga ndu nanga ndu nyama ni a ekkitina ndu ha warta a suinan ndu yaha ndu nanga ndu nyamata. Puccu jaɓata wa'ego, ɗo nganta nonnon, a ekkitina ngu a elta ngu ha warta a wa'oto ngu. To sakko ɓi adama. To kadi gikkuɗo sanjititto. E nonnon sai bo en anda enen rabboɓe ɓikkoy, en anda terɗe ɓikkoy ɗo maunayta won, ɗe cembiɗay. Kala tergal ɓingel fu ngel wawata eftugo hunde teddunde, ngel wawata yaadu be jawal, ngel fotay hande be gite magel ngel laara hunde ha ngel sendidira, ngel hefta hunde nde wonde, nde bo woɗay, ko nde maunde, ko nde famarde, ko nandi e majum, ngam gite magel ɓenday. Kala terɗe ɓingel pat wato ɗum maunayta won, ɗum timmiday. Ɗo bo sai en kefta non man. To en kefti non man ɗo, en andan kadi dedei no en jogorto ɓikkoy e ko en kunata koy. Ta en kuna koy dedei kuje
ko ɓuri ko en bolwino haala goɗɗo ɗon no dilla oɗo dasa ɓingel non ɓingel ɗo dogga kanko oɗo tasa wato warta ɓingel ɗo laaha non ma bo a wi'a ɓingel da yahu hosuɗo waddanam ngel wawata ngel efta hunde go do'o pusa nden a fi'a ngel fayin to kadi ɗum man ɗo se en anda ɗum en mbatana ɗum hakkilo en andi ɓingel ha duuɓi 7 arandeji ɗo tungel ɗon sera dada kanjum waɗi dada on ɓuri hanugo be rabbugo ɓingel dada on ɓuri hanugo be rabbugo ɓingel ko ngam en mbi tarbiya kam se hawra ha kuje tati ha saare ɓingel woni be ha lekol ngel jangata be ɓikkoy je ngel fijiditta ha laawol ɗum pat majum se ɗum wona ɗum ɗo woodi on ɓingel lutta woɗugo to nde en mbi ɓingel ha duuɓi mum 7 arandeji be dada on ngel ɓurata wondugo nden ka dada o se o sufte en anda oɗo andi dina islama o rabbanan en ɓikkoy men diniyan wa akhlaqiyan ha wakkere dina be wakkere gikkuji laatiɗi boɗɗi fu kala hunde pat ɓingel yaake ngel pamarel ha duuɓi 7 arandeji ɗo ngel wi'a dada am wini ha ngel yewtata pat dada am wini ngel wi'ata to duuɓi 7 tokkotoɗi wato yaake iga ngel duuɓi 7 ni ha ngel waɗa duuɓi 14 ɗo bo to ngel yahi lekol ngel warti fu ngel warta ngel yecca dada ko ngel jangi ha lekol man ɗo fu ngel ɗon sera dada go nane kam dada am wini jonta bo ko ngel yahi ngel nani ha yaasi pat ngel warta ngel yecca dada nda ko metre wi nda ko wayne wi ɓikkoyji ngel fijiditta wini to duuɓi 7 tokkiɗi iga ngel duuɓi 14 ha ngel waɗa duuɓi 21 ɗo bo yaake man kam ko ngel nananno ha yaasi go ngel ɗo habda ha ngel wara ngel ekkitina ɗum dada bo wato ɗo waɗa ngel bana jonta kam dada ɗo wala ko andi ko ngel jangoy ha yaasi ɗo ha ngel wara ngel holla ɗum dada jaɓa ɗum bo irin banni to kanjum waɗi janginoɓe ɓikkoy men ɗo se en anda ɓe ɗum ɓeye en ɗume ɓe janginta ɓikkoy ɗo ngam iga koye duuɓi 15 koye cottinan ko koye jangata ɗo koye gartirana saaro makoy to aqida man woɗayno ha lekol ɗo koye ekkiti koye gartiranan dada makoye aqida man to kadi dada o bo se en anda o moy ngam to o laatake o janguɗo o jaɓanta koye aqidaji bonniɗi ko koye gartirta ha saare man kanjum waɗi kuje man ɗe ɗiɗi fu seeɗe ndaare debbo moy a te'i e mo janginta ɓingel ma miɗon lornita duuɓi 7 arandeji ɓingel ɗon sera dada tum dada am wini tan a nanta magel duuɓi 7 tokkotoɗi ha ngel waɗa duuɓi 14 ɗo ɗon bo dede ko ngel nanoy ha dede hande ko ngel nanoy ha lekol fu ngel wartirana dada dow yeccugo dada heɓa dada korija ɗum yaake man ɗo to dada man o jangi o korijan ko ɓingel man wiman to ɗum woɗay o mo'itina ɗum to laatake o jangay bo ɗo bo ɓingel wonnake kadi to duuɓi 7 tokkotoɗi iga ngel duuɓi 14 ha ngel waɗa 21 yaake man kan ngel haɓana hoosugo ko ngel nani ha yaasi man wartirana dada ha dada jaɓana ngel on nane ka ngel yeccano dada foti mo'itina amma jonta kam kangel ma no ngel wardata ɗo dow ngel ɗo ekkitina dada ko ngel jangi ha yaasi ɗo on ngel warda be anniya ha ngel yecca dada on professeur philosophie wi ni ngel wara ngel yecca dada dow heɓa dada jaɓana ngel on wato ngel heɓi hunde hesre to kanjum waɗi kadi se en anda ɗum moy en te'i ɗum moy janginanta en ɓikkoye men ɓingel en mbi 70% pat ɓingel ɗo ekkito ha saare ngel woni ha l'école be ha ɓikkoy ngel fijiditta to kadi se en anda kuje ɗe tati fu no ɗe ngoni e bo se en dayto waɗango ɓikkoy kuje laatiɗe pe'otirɗe banko en bolwino ha ko arti to on ciftori bana masalan jangino wi'a ngel taba woɗay ngel warta ngel tawa baba magel ɗo foɗa taba ko dada magel ɗo foɗa taba
sodango ɓikkoye kuje pijirle ɓesdoje hakkilo ɗo ɗum boɗɗum masin kanjum ɗo bo en mbatan ɗum hakkilo. Masalan a wadda hunde nde ɓingel sankititta ɗum loro hawta, ɓingel sankita hunde man loro hawta, ko kuje goɗɗe feere yerɓani ha wara hawra waɗa hunde ni, waɗa sura bana leggal, kuje ɗe wala yonki. Masalan wato a sankita ɗum, a wi'a ɓingel yerɓa ɗum hawra ɗum warta sura leggal, ko hande sura mota ko sura baskur. Masalan ɗum ɗo sankiti amma ngel hawta ɗum ɗo man ɗo ɗum ɓeddan hakkilo ɓikkoye masin ekkitingo koye kuje sankita lora hawta, sankita lora hawta ɗo kanjum man ɗo bo en mbatan ɗum wato hande ɓikkoye. ɓingel to a wanginanayi ɗum yiide, wato a eltata ngel elto wongo, sai a wanginana ngel yiide, a holla ngel kangel ɗo aɗo yiɗi ngel, on ngel luttata jaɓango ma, amma na ngel bo dede yake feere bana ko en bolwino ha ko saali. To kadi derɗiraɓe en andi ɓikkoye dede no jogorano ha dede zaman sahabo en bolwi ndano ɓingel jogorte, ndano annabijo sallallahu alayhi wa sallam wadata be ɓikkoye, ndano Umar ibnul Khattab o laamiɗo julɓe, ndano o wadata be ɓikkoye. Kadi tata en mawnitu, nden hande en yigara en latto en eltay ɓikkoye men elto wongo ngam en ɗo dayti koye be mawnitare men. Jangugo rewɓe men ɗum hunde tilimde masin. Rewɓe to ɓe jangi ɓe andan no ɓe eltirta ɓikkoye, amma to ɓe jangay ɓe anda. Goɗɗo to jangay ɗo oɗon bana ndabbawa non. Jangirde ɗo kanjum sendata ɓi adama, wato hande janguɗo be mo jangay. Allah hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Janguɓe be ɓe jangay fotanna? Fotata. To debbo laatake janguɗo on a te'iɗo, o eltante ɓikkoye elto wongo, e kala ko o huwata bo pat a yi'an ɗum ɗon dow nizam. Masalan lekki ni, to a yahi a soodi lekki a waddani debbo mo jangay ha o hokka ɓingel ni, o anda no o hokkirta, o anda no o yamtirta docteur, no o hokkirta ɗo nga o nanata wolde, o jangay. To o foti o wara o hosa lekki o hokka ɓingel ko ɓuri dose, o mbarane ɓingel, kanko bo dañi ngel. Ko waɗi noon ngam majjere. To kadi jangugo rewɓe ɗum hunde latinde tilimde, jangugo maɓɓe diina maɓɓe e duyya maɓɓe fu. En ɗon gi'a soyende jangugo rewɓe ko waɗi en ha min ɗo, ko waɗi en yo debbo men to wari daygo ɗo en jara mo ha yeeso gorko goɗɗo feere, en paamu ko woni gorko goɗɗo feere, wara kañum on daynata mo, ferwida be maako dayna mo, ma bo waɗanan mo visite tan non, amma sai nasta be maako maɓɓa dammugal. Gorko goɗɗo feere, wato kañum on waɗanta mo examen. E to ɓiɓɓe men rewɓe jangino, na kamɓe kuwanta dadaji maɓɓe, na ha les maɓɓe on rewɓe man dañanno, kamɓe mbaɗananno ɓikkoye man examen ji man, amma ɓe jangay. To kadi ɗum ɗo soyde jangugo man waɗi en ha banni, soyde jangugo waɗi en ci'e men pat ngala ɗereji, hatta julurɗe men ngala ɗereji, waɗi en enen man ma ɓikkoye men ma ngala ɗereji dañarde. Ɗum pat soyde jangugo waɗi en ɗum. Kadi jangugo debbo ɗum hunde tilimde masin, ngam rewɓe kamɓe coccotirta e ɓikkoye. Rewɓe ɓuri wawugo mihina jangingo eltugo ɓikkoye e mihina wato enɗam ha nyawdugo. Ɗum ɗo rewɓe ɗon daɗi ha man. En mbi to ɓiɓɓe men rewɓe jangino ni, da kamɓe kuwananno dadaji maɓɓe na worɓe. To kadi derɗiraɓe, wakkati men waɗi se en kaɗa ha ɗo. Ɗum Mahmoud goni on keɗiti yasiriya ko larani annisa'u